bismillahi rahmani rahim. En calmini dendagal yeeɓoɓe page Siré Anne mo andane peeje mum e dendagal yeeɓoɓe YouTube e dendagal yeeɓoɓe Facebook. Caggal yettude Allah e nelaɗo mum en calmini dendagal seereɓe men e jinnaɓe men e khalifaɓe men. En calmini dendagal asli o, en calmini kadi dendagal daabiyenaɓe guila e seeremɓe hay foof. En calmini dendagal jaatigueɓe, en calmini dendagal gollernaɓe, en calmini dendagal bandiraɓe men wonɓe to Keur Massar. Ko barkinorade tan e deftere he, kadi barkinorade deftere nde kadi e ɗemɗe seereɓe men. Bismillahi rahmani rahim. Oyi bismillahi ko inde Allah, arrahmani ko inde Allah, arrahimi kadi ko inde Allah. Oyi bismillahi ko inde Allah, arrahmani ko joom yurmede huɓtodinde, arrahimi ko joom yurmede heerinde. Yurmede huɓtodinde nde noon ɗum ko julɓe heefereɓe foof ndindi. Kala mo ganduɗa oɗo o gollino ko moƴƴi, ɗum ko julɓe heefereɓe foof ndindi ga aduna ga hen. ɗum noon golluɗo ko moƴƴi e golluɗo ko bonni foof kañumen foof ndendi nden ɗon yurmede. Arrahimi ko joom yurmede heerinde. Yurmede heerinde nde noon ɗum ko kala gollunoɗo ga hen ko moƴƴi, on saaha so tawi yeehi lakara tawtoya toon. Saabu en mbiya golle moƴƴe ne woodi jobdi mum, golle bonɗe kadi ne goodi jobdi mum. Woni wa sallallahu Allah ɓeydi yurmede ala sayyidina e kohowo men Muhammadin biyeteɗo ni. Yo yurmede kisal gone e makko, wa alihi yo won e koreji makko, wa sahbihi wona e sahabaɓe makko, wa sallama o hisnaɓe. ɗum woni alhamdulillahi dendagal jettoɗo goɗani Allah, dendagal jettoɗo goɗani Allah. To Allah yettuno hoore mum, to neɗɗo e neɗɗo jettodiri, to neɗɗo yetti Allah, to Allah yetti neɗɗo. Saabu o wi ko hamdan qadiman li qadimin, hamdan qadimin li hadisin, hamdan hadisin li qadimin, hamdan qadimin li hadisin. ɗum noon dendagal ɗeɗon jettoje godani Allah nani. Woni o wi alhamdulillah dendagal jettoje godani Allah rabbil alamina jeyɗo windere. Woni wassalatu yurmede, wassalamu e kisal ala sayyidina yo won e kohowo men Muhammadin biyeteɗo ni, khatimin nabiina kanko woni timmode annabaɓe. Dendagal annabaɓe ɓe foof ko kanko woni timmode mum, kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam. Sabu ɓe mbi ko awwalu rusuli muhammadur rasul, awwalu rusuli adama wa khatimatu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ɗum noon kanko woni timmode mum, kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam. ɗum nani wa imamil mursalina kanko kadi woni almami nulaɓe. Dendagal nulaɓe ɓe foof ko kanko woni almami mumen. aɗa andi eɓe mbiya, eɓe kaala e hadis annabi sallallahu alaihi wasallam o haali e hadis o wi ibda'u zawatil bali bismillahi rrahmani rrahim. sabu kanko baɗɗo deftere o nde o fuɗɗotode o wi ko bismillahi rrahmani rrahim. o bismi caggal majjum o yetti Allah. nde o yetti Allah o gayni on saaha o juuli e annabi sallallahu alayhi wa sallam. caggal majjum noon nde waɗi ɗeɗo gueɗe foof o rutto hankkadi o natana o natana ko ganduɗa ɗum ɗo waɗɗi kellifaɗo. o wi awwalu ko arwande ma yajibu ko waɗɗi alal mukallafi e kellifaɗo. arwande kam ko ganduɗa ɗum ɗo ene waɗɗi kellifaɗo. ko waɗɗi kellifaɗo ɗum woni ko haala. o wi tashihu sellinde imanihi imanagal mum. ɗum ko hunde nde ganduɗa ɗum ene waɗɗi kellifaɗo, o sellinde imanagal makko. wiite sellinde imanagal ko wiide ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ko fibde e ɓernde mum o fiɓa Allah o fiɓa nelaɗo. ɗum woni arwande. so tawi o fiɓi Allah o fiɓi nelaɗo ho gayni, on saaha o rutto o haala e ɗemgol o wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. on saaha o wiini. so wiini kadi on saaha o rutto o golla. saabu ko hunde ɗe ko qawlan wa fiilan, ko konngol e golle. so wonti o fiɓat o haalta timmani.
so haali kadi o wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu o ruttima o wini ha pari o ruttima o gollani timmani ndeke noon ko kanji foof jaada on nani o wi awwal ko arwanda ma yajibu ko waɗɗi aral mukallafi killifaɗo tashihu ko sellinde imanihi imanagal makko o sellin imanagal makko hawa gayna on saaha ko ɗum woni ko adi fof ko ɗum waɗɗima summa refti marifatu o anda ma yuslih ko omo moƴƴinira bihiɗo makko ɗo farda aynihi farillaji toɗɗi ɗum on saaha so tawi o ɗumini moƴƴini imanagal makko hawa gayni on saaha o rutto o moƴƴina ko ganduɗa ɗum ɗo woni farillaji toɗɗi ɗum on saaha o moƴƴina ɗum ha moƴƴa anani ɗum summa refti marifatu o anda ma yuslih ko on moƴƴinira bihiɗo makko ɗo farda aynihi farillaji toɗɗi ɗum ɗum noon holko woni farillaji toɗɗi ɗum ka ahkami salate ko woni ñawoji juul on saaha o anda woni andude ñawoji juul ko anda farillaji o anda sunna o anda mubah o anda makruh on saaha kadi o rutto o anda ko woni haram ɗe gueɗe foof o anda saabu Allah ne wiya o wi hadisul qursi o wi ko ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni on saaha gande kam ko adi ko oɗon ndewami gandon kam on saaha so tawi on gandanimi ko adi ko oɗon ndewami holno ndewroton kam hay so oɗon ndewami kam on ndewranimi holno jiɗirmini ɗum noon ko adi fof ko jomum anda aneni farillaji ɗi ganduɗa ɗiɗo toɗɗiɗum ɗum woni o anda ka ahkami sala ko wayno ñawoji juul ɗum o anda waɗɗa hawrete e laaɓal kadi ɗumne kadi on saaha o anda saabu laaɓal ko hunde nde ganduɗa ɗum koko waɗɗi andude saabu so jomum jagguiɗo gendu kawel satal walla ko si walla ko wawi wonde foof on saaha so tawi ko nini woni hen ko ganduɗa ɗum ɗo so tawi jomum salligorima sellata so jomum janggani wawa andude ɗum ɗo ene waɗɗi julɗo foof yaha janggoya ha anda laaɓal mum saabu ɓe mbi ko miftahu salate adda harat wa tahliluha takrim wa takbiruha tahlimu wa taslimuha tahlil ko honanda noon o wi aneni o miftahu salate adda harat o coktirgal juul on saaha ko ɗum laaɓal saabu suudu ko adi ko aɗa naata e suudu ma jogoɗa coktirgal ma laaɓa ha gayna on saaha mbawa nadde e juuli joni noon labde nde andude ñawaji muɗum ɗum ko hunde nde ganduɗa ko ɗum farilla ko hunde waɗɗina neni woni waɗɗa harat e laaɓal ɗum ne kadi on saaha o anda on nani woni wasiyami e korka kadi on saaha ene waɗɗi o anda ñawoji mum o anda farillaji o anda sunnaji no mbiruno ɗen ni o anda mubah o anda makruh o anda haram ɗeɗo gueɗe fof ko hunde waɗɗinde andude saabu sa ƴeewi neɗɗo ene ñalla horde omo ñalla tan ɗumɗinde hoore makko o ñamani o yarani taw hayso korka makko boni e nder yolde he taw o anda wona ɗum noon ene waɗɗi neɗɗo fof yaha anduna yaɗo hoore mum saabu annabi sallallahu alaihi wasallam o wi dalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin o wi ɗaɓɓoyde gandal ko farilla e kala juulɗo gorko ɗum ko farla e mum ko noonne kadi kala juulɗo debbo kadi ɗum ko farla e mum wadde yaade ha anda farilla mum korka ko ganduɗa ɗum ɗo ene fewna korka mum e ko ganduɗa ɗum ɗo ene bonna korka mum ɗum ko hunde nde ganduɗa ɗum ene waɗɗi nani ɗum woni wasiyami o korka ɗum ne kadi o anda farillaji korka o anda ñawoji korka nani haala darima o wi wayejiɓe ene waɗɗi an yuhafisa nde o renata ala hududullahi e keeri Allah ɗum ko hunde nde ganduɗa ene waɗɗi e killifaɗe ne waɗɗi e muɗum o reena keeri Allah wiyete keeri Allah e Allah jogui keeri mum ko ganduɗa ɗum ɗo o dotti wonde ko ɗo katten o wi sen gari ha ɗo tan kaaɗeɗo hoto jawteɗo o waɗi keeri makko ɗum ne kadi ene waɗɗi killifaɗo woni wayejiɓe ene waɗɗi alayhi e killifaɗo an yuhafisa nde o renata ala hududullahi e keeral ɗum ko hunde waɗɗinde nani woni wa yaqif o daaƴa enda amrihi e jamiroje Allah wa nahyihi e kade Allah ɗum ko hunde waɗɗinde on saaha ko Allah yamiri ɗum on saaha o waɗa
ko Allah wi hoto mbaɗe jomum wasa wadde Allah yamiri yen juul yen koor yen kajju yen jaltin asakal sabu sen ƴeewi hadis biiɗo buniyal islamu ala khamsin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ko ni o wi iqami salat wa ita'i zakati wa sawmu ramadan wa hajju baytillahi lharam ko ni annabi sallallahu alaihi wa sallam wi joni noon ɓaade oɗo hadis tengti o wiyama ni on saaha oɗo hadis jomum ƴeewa wadde nani ko Allah yamiri ko o waɗa ko Allah haɗi ko on saaha o woppa on nani ɗum woni waya tuuba o tuuba ilallahi fewde Allah subhanahu on mo senade wodane ɗum ene waɗɗi kellifaɗo ne waɗɗi o tuubana Allah kala to wawi tolnade on saaha omo tuubana Allah so bakkodini o tuubana Allah faami so bakkodinani kam ha joni kadi o tuubana Allah tan e kellifaɗo kam kala to woni hoto seere e tuubande Allah woni waya tuuba o tuuba ilallahi fewde Allah subhanahu on mo senade wodan kabla ko adi an yaskhada nde o sanjoto ko adi nde Allah tikkantamo on saaha o tuubano ɗum tikkugol Allah noon wona tikkugol comme no men ni tikkande neɗɗo haaldata e ala wonanda noon tikkugol Allah kala ko ñaguinoɗa Allah newnanma ene waɗa kala tan ko bertunoɗa juuɗe kucciɗɗa funnaki sa ñaguima Allah waɗanna on saaha noon wonti Allah a watti ñagade wasa waɗandema eɗen kay ganda hankadi Allah tikkanima ko hono dani ɗum woni sifa o ɗum noon jomum tuuba ko adi ko ɗe Allah tikkanto ɗum woni waya tuuba o tuuba ilallahi fewde Allah subhanahu on mo senade wodan gabla ko adi an yaskhada nde Allah tikkata wonde sanjoto alayhi e makko nani ɗum koko waɗɗi killifaɗo saabu eɓe mbiya attaibu min adhambi kaman la zamba lahu tuubde e bakkar way kono jomum meeɗa tuubde ni Allah ko ghafurur rahim so tawi neɗɗo bakkodini kala bakkar mo wawi wadde ɓaade kay wona shirku o rendidinani Allah e goɗɗum o wiyani oɗo Allah ko Allah o rutti kadi o ƴeewi Allah goɗɗo ɓaade kay o waɗani noon kala bakkar mo waɗi so tuubi tan o Allah yafotomo ɗum woni attaibu min adhambi kaman la zamba lahu on saaha o waɗani anen ɗum woni wa shuruɗu tawbati sarɗiyeji tubabuya ɗum omo haalnuma annadamu ko nimsude sarɗiyeji tubabuya kodi tati ɗum omo haalnuma wona jomum ari hen wiyami tuubi tan ga tuubgol gasi ala ne woodi dame to ndewata on saaha ha mbawa tuubde nani ɗum woni wa shuruɗu tawbati sarɗiyeji tubabuya annadamu ko nimsude alama fata ko fatirinoma kala ko ganduɗa ɗum ɗo a waɗano e kelli fuyama kala ko ganduɗa ɗum ɗo fatirinoma a waɗano anani aɗa joguino aɗa fonno yaltinde asakal a yaltinani on saaha kadi aɗa hattani aɗa wawno julde anani a juulani ƴeeɗo gueɗe foof kala ka waɗano aɗa fonno gonɗinɗo gona iman ana mbiya ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ɗeɗo gueɗe foof aɗa fonno wadde a waɗani on saaha nimsa anani nimsa kala ko fatorinama on saaha nimsa anani ɗum woni wa shuruɗu tawbati sarɗiyeji tubabuya annadama ko nimsude alama fata ko fatorinama ɗum woni sarɗi goo anani wa anniyatu ganniyoɗa Allah ya ɓuuɗa ruttatako ila zambin fewde e bakkar fima baƙi ko heddi min umuri e gurdam ma on saaha kadi ganniyoɗa wonde a wonta bakkodinde ko heddi e gurdam ma wona mboɗo tuuba kay somi gayni tuubde ɗo henna tan haqqillam nane somi paari mboɗo ƴeewi jom suudu jananɗo anani walla somi gayni tuubde ɗo joni haqqillam nane butal ohro sangal mbo somi gayni tuubde ɗo kadi mi yaha mi yoroya ala wona hono nda noon somi gayni ɗo henna tan mi yaha mi fenoya somi gayni ɗo henna tan mi yaha mi wujja ala wona hono ndano o annirto wonde o wonta ruttade e bakkar anen woni wa anniyatu anniyo Allah ya uuɗo ruttatako ila zanbin fewde e bakkar ɗum ko hunde nde ganduɗa ene waɗɗi kellifaɗo fima baqiya ko heddi min umurihi e gurdam makko anani ɗum woni sarɗi ɗimmijo wa an yatuda ko o ɗacca almasiyata goofi fi sa'atiha e on ɗon saaha in kana ɓaade laatima mutalabbisan ko keddihiɗo mana ko jebbiliɗo biha e goofi he ɓaade kay ko keddirnoɗo e goofi he anani on saaha o anniyo wonde anani o wonta rutta on saaha o ɗacca goofi ha laaɓa
so tawi kay goofi koye goofi o wonno o ari omo tuuba on saaha o ɗaccat goofi ɗi ha laaɓa cer wona kay min mboɗo woofa ɗo somi pari ɗo henna tan mi heño mi ɗuminoya mi sinoya walla mi jokkita oɗo kas sangara han para somi pari mi tuuba ala wona noon so felliti tuubde ke kala ko jagguno e bonande ɗum o accata ha laaɓa on saaha o tuuboya ko hono dani o waɗata ɗum woni wa an yatruka o ɗacca almasiyata goofi fi saatiha o on ɗon saaha in kana ɓaade laatima mutalabbisan ko keddihiɗo biha e goofi he on nani ɗum woni wala yahillu lahu daganta ko killifaɗo an yu akhira tawbata nde o nemnata tuuba biya ɗum wona hunde nde ganduɗa ene dagi killifaɗo tan wiya min hami daña duuɓi kaja walla hami tolno e duuɓi kaja anani o saaha joni komi jeune juulo hankadi waɗɗakimi min komi jeune mi wayatano babiraɓe ɓen man fade ham wona babiraɗo hankkadi mi watta yaade jama anani man fade ham wona babiraɗo mi yetta yaade zéruji mi watta jokkude endam ala wona hono nda noon anani guila jomum ne famɗi Allah yiiɗi ko mo ganduɗa oɗo ko sagar ko on o sohli e diine ani wona kay jaaɗo kay jaaɗo ha tertini kay on kay Allah kay hartojinani on ɗon ko ɓurɗo famɗude o joni noon ɓaade ko ɓurɗo famɗude o hartojini on saaha to jomum ɗumin ɗo heño yahguilene Allah no sohluma on saaha jaaha jomum wasa nemnude tubabuya wona wiide tan waɗi ɗo bakkar mbaɗa fada ha yeeso anani on saaha mi duuɓoya ala wona noon so waɗi bakkar tan yo heñ o tuuboya so dañama kay horo wat bakkar so dañama kay horo enduni ko ganduɗa ɗum ɗo ene addana o bakkar horo wat noon kono noon neɗɗo timmani neɗɗo wona masum neɗɗo wona denaɗo joni noon kam ala ko heddi ha waɗi bakkar ɗum horo nemdi yo heñ o tuuboya